بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين awande kad inshallah ka série men do en yi do ka leçon 0 toujours wonde kami wawi arabia do ko leçon J joni ngi no den gayni fi alphabet o kono ko dum adde kad winditude joni no wodi ko benata al huruful shamsiyya tu e al huruful qamariyatu al huruful shamsiyatu donc hurufuje ma inugol lettre ji shamsiyatu nange ngen e huruful qamariyatu e lettre ji lewrundo ko ndo woni importance dum do en sendindire di tum en nata e détail ko dudi de aroy den jangugol inshallah ko benna ma'rifatu bil lami o aldo en iyoye ko don nafoore andugol sendindirgol huruful shamsiya e huruful qamariya de al on ari kono do joni yewte tuboni fi huruful shamsiyaji din jong mada bleu on fi wadugol di cercle do sen etti dido didi ta e sa dido ko huruful shamsiya wala nen ko wanange do ni sen ari do kadi etti gila da e yare ni dido di fop ile fo kadi ko huruful shamsiya donc joni mi andas bleu no yalti to moƴƴa kono ɗo aɗa ko ɗiɗo aɗen ta tha da za ro za sa sha so do aɗen ɗo kadi ɗiɗo ɗiɗi to zo ɗiɗo kadi ko hurufu shamsiya après aroyen lam e honɗum e nun donc ɗo ɗi bleu ji ɗo fop ko honɗum ko huruful shamsiya joni si tawi ta tha da za ro za sa sha so do to zo lam e nun ɗiɗo woni huruful shamsiya normalement shidda huruful shamsiya haray ɗi hedditiɗiɗa woni huruful qamariya honɗi alif ba ja ha kha do kadi ne a ra fa qa ka ma ha wa ya donc hade ko ɗiɗo ni hurufu shamsiyaji ɗi innuɗen ɗo ko wonɗi ko ta sa après arɗen honɗum da za ro za sa pardon sa donc sin shin sod dod to zo pardon zo ok lam e nun donc kala ko ala e ɗiɗo hade ɗi non ko qamariya jeya donc inɗen alif ba jim ha kha ain ra fa qa ka mim ha wa ya ɗin non ko qamariya donc ɗiɗo winde ɗe kaye maron sendo wadon parti al hurufu shamsiya windon dido al hurufu qamariya wadon list didi wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in allahumma ighfir li jami' mawtal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa li nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik rabbana zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan amin.